wi noon denteɗe mbaɗa eɗen nodda annduɓe meɗen gila e annduɓe safara haa e annduɓe dartol haa e annduɓe diine haa jewtana en ko haa yimɓe ɓe ɓeydo faamde ɓeydo nande darnde meɗen e nafoore muɗum e ɗemgal meɗen e leñol meɗen fof yoɓe mbim ko ɗum waɗi joni sukaɓe ɓe noddi mi yimana kartal kawral nde wonno ne hewno nde min mbanno batu fof ko ceerno murruɗo yaltinno jimin ngol ko min hewno yimde ngol min joni fan kewiide yomi yim ngol minne kadi ene welami yimde ngol noon e wela yimɓe moon jimol ngol ko kartal kawtal ngol wiyete carte fedde nde wiyete ko kartal kawtal e jimol ngol kanko wi ngol ɓuule makko ko Bordeaux bar Pulaar wanno toon kono noon o jibini jimol ngol koye laana jordi hakkude Bordeaux e Paris o wi ngol noon kartal kawtal kartal kawtal yo Allah haɗana on neɗɗagal ñeñangal ñengangal ñongangal yo Allah haɗana on ñawdere cellal boowal yo Allah waɗen feertuɓe farnortoɓe kawtal teɗantoɓe ɗemgal mumen kala peewal e toowal ɗaɓɓoɓe gandal e pinal hakkilantagal janggen Pulaar naatene kawtal naatiren hen famamuya e ɓernde lamde tan keɓen pinal yaññino lewlewal coƴƴen humam binnago e basal daɗɗen gandal e pinal tamen cellal e kisal naatiren hen keewal pellital e kawtal naatiren hen caasal e cuusal himme muñal peewal e nunɗal ehi bandam ar naate kawtal jooɗano ñaaral bural sooro e ma neɗɗagal wiimto e ma haal pularagal sorto e ma puyaryagal a neɗɗinaaki ngam hollirde tan jogogal yerɓinde neyiɓinde ɓanduyal ƴumna tonal ɓuutna gabugal geerno e mbasagal kolɓowal aɗa yaɓɓa yaɓɓita e lanal caaƴowal darna kinal ngal alda e pinal ar naata e kawtal ceerta e cooloyagal humam binnaagu humam pinalaagu wiinde neɗɗaagu soko so aɗa naata e kawtal anndu taw nafoore ɗemngal ko ɗaɗol gurnowol neɗɗaagal sikki alaa jeejeyli ngala min mi naati e kawtal mi tekki mi roondima bahal haa ruppitoo lewlewndugal ɗemngal hay so komi gooto walla e diɗɗal komi bakkiiɗo jambere lewowo dongal humam bindalaagal humam gandalaagal haa ngendi mbimi leewo e ngal karawal ɓamtaare ƴellitaare gandal e pinal minen fooɗaniiɓe goodal dental kawtal mbimiyankeewal min ngonaa pellel ko min pellal min ngonaa petelel ko min petelal min ngonaa peɗelel ko min peɗelal min ngonaa pooyel ko min pooyal naangal mawngal gurnowal hannde koye Bordeaux Paris Mantes-la Jolie sompi catal pinal kesal mbimiyankeewal hannde koye Barantan Roi sompi catal kanŋe Pulaar callalal pinal mbimiyankeewal paraysewal Pulaar hankadi e waala fendo biifnotongal so ngal ɗemngal daɗangal daɗowal heɓtinama e farayse noon ko Allah e kawtal Canada mahaningal galle e Sénégal Amérique addaningal e Dakar ballal mawngal sikki ala ngal ɗemngal ko jaalotogal so en kamdinima eɗe balle tinnooje ngal ɗemngal jetten Allah e ɓiɓɓe mbimi sirguiniɓe ɓe kawtal ɓiɓɓe mbimi Bordeaux rewɓe wonɓe fewjinoɓe mawɗiral gaɗɗan ngalen hannde ngal kawtal kaaletengal kalɗetengal ɗiɗɗetengal kala ƴettuɗo kartal kawtal wuurnangal ɗemngal mawngal dakmungal e lirotongal e kala yontaji lañowal so giccal ñaami kodde yo yettu lawƴinoɗo e ma e lawal so lekki tan saboto to weeki cabrowol ko mbimiyankoɓe tan e min yankoɓe townata mbimiyankagal kala ƴettuɗo kartal kawtal towi towni mbimiyankagal
ma inde makko winde e jaalal kanŋe pular jaalal tekkungal ngal wona maayowal puunowal janowal dappowal ko ha mbaɗa jalbal ɗum noon ngare e keewal fimde wootere naadene kawtal ceerno makko Ahmad Deme jarama no feewi dahen berle futi ɓe garti Thiaroye eɓe paade e koppoɗo ɓe ganda degol nanguiɗi ɓe kono bamɓe poota paray joom jeen wi mbaɗen kala janoɗo guerre hay sinno ko kamɓe pi Hitler so ɗum ala ɓe keɓata koye mabɓe koye air mboɗo wondi aɗa e mettere ɗiwani mboɗo yakori ka faccowo gacce ɗiwani mboɗo sikka ka taƴowo kedde gueƴƴele ɗiwani aɗa rewi wey gas mo naftani so rew sangar kokkayino woppani rokku dikko passe hoto gunas touba ko leelani so ɗum ala wallahi min afrique mi woyat hay woɓoɗom daƴƴani en aduna hanki mbeɗa jarani yeeso goppen wallitoyde arɓiɓe mballani taw noon yiddu men ko funtini puyno ɓe dotti foɓre lekki baymirete gocam ko jedditi ɗaɗɗima en sallallahu taala asar fat jukone yara e nogas e dow pajas mboɗo afɗi kubas mboɗo siyo wiski e kas mboɗo hetto umangu jas e on way gas gulali ɓetti bowal ko bojji girñitimi kolli teddi dal numi e abbade bojji kettindimi worgo waymino cooji mbaklitimi rew waytimino guirji keɗimi kettindimi ɗumorimi kala bangueji mbimi ɓoɓe yakorade ko seeɗineji ɗon dande diri nanmi daro oto dogam pat ko min afrique tilli dandam mboɗo woya gacce e koyeram mette keewi e ɓerdam Europe dahino sagata ɓam rewɓe worɓe darantanoɓe ɓamtaram battoje peeci atlantique to amérique ɓe paari ɓesgam nawnoɓe hay hen goto attani am ndema amérique ɓamta nde heegaji nandam Europe e amérique ngaldi koye keecam ko doolam oolam mahi mbaylani mabɓe ndi waylani jootam ɓe mettiti dakam ɓe kalifani mabɓe e miijo victor savensor ɓe mbi ɓe jaafima ɓesgu am ɓe jaafima bo koƴƴe mabɓe so ɓesgu am ɓe ƴoogi gonɗe e guitam sattimo so hunu kam quand les yeux sont en pleurs la bouche a du mal à sourire ndekete yo koɓe ulluɓe leydi e guitam e hadde mi yiide ko tindi e am ɓe mbirni hakkillajam ɓuyni gonkam ɓe duusi ngalujam gila Dakar ha Madagascar ɓe irtidi rewam ha wargam ɗum fof yiilade cuɗaɗam jamɗe ɓaleɗe koyemen kaalis kanŋe pirɓe tawi am no dawɓe kumanaɓe jirodiriɓe kosam no ñaare pour jiiɗo ndiyam ɓe coppodiri habde bone am wallahi e barke joomum so wonano Allemagne kaɗaɗo fewnitade e am ma bulfal wuttumi heɓani hooram Hitler ɓernde no jarɗo konjam lappi paray so keeriɗo ko ɓuuri hewde e am deke bone piccallaji ko yaawi mobilisien e am ɓe dusi kadi sagata ɓam yo fajoye gacce gaño am baroɗe am kaɓɓiti nde wolde ɓe garditi piɗaɗo woyani pellugol mum dartinani ɓe duddi Mussolini e Hitler ɓe dogi dartaki to Paris e Angleterre juuɗe gaño kettaki to paɗi watti naneɗe jaleɗe filiɓe rokar diwoji ndegi gartiri jambareɓe Dakar Berlin fusi ɓe garti Berlin fusi ɓe garti mawni sali ko gorko jaaɗo ha dañ duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e dunniro e yaaro e duuɓi sappo e ɗiɗi calli juma so wonno jeegom ko an fonnon wattude jeeɗiɗi kono ñande fof ka kattade juma ha wona aljumaji jeeɗiɗi min koye mi suusa mawɗo joom jikkuji jeeɗiɗi taw kadi koɗi gandaɗi e nder guure jeeɗiɗi goɗɗo ɗin goni ɗi jeeɗiɗi mayde fof nonta debbo cifaɗo fof mbiyaɗa anni debbo mo jiiɗa ko cawɗa rangalde mum ñande fof hiiroyi nder wuuro en woppi galle mum nulɗoɗa fof tottiya cooɗe yonta mum ceero fof en settanto ɗum ƴedde garan place wifi hammadi ma nelduma ujunnaje nogas jeeɗiɗi bonna ɗum e nder galle jeeɗiɗi taw galle ma ñamani hay fodde temedde jeeɗiɗi haalde guiƴum jaago wondere gondere jeeɗiɗi saabu o peggiriɗo ha den jeeɗi jeeɗiɗi hanani wallindema ladde fodde balle jeeɗiɗi
Demba Jom daneje ɗon hen ɓe sikka yaran koye duuɓi 7 sabu o pelkitiraɗen jeeɗi anani wallidema laɗi fati o wawa ummede ko ma o wawa ummade ko ma ummine ɓaare on so rewi e ɓaaruji boore moƴƴin jikku ma diine ma cellina beele ma hawre e jonde ladial timmina babam tanam yaafami laaɓi 7 kaldu ɗum gam jeeɗe hakkude leyɗele asama weyi machallah nene ko tonga men Dieynaba Déme min Fama Fiddiri min Hawwa Dieng gollem gorko Hamidou Kane Oumou Déme machallah najes min beltinima no fewi surtout noon e jimmi ɓennuɗoɗe min beltinima musidɗo machallah enen en mbino jogino almudo fonnoɗo abdoul dine kono o dañani arde wadde ƴeewen enen heññide hen Pulaar mi jaɓani Pulaar mi windi mi windani Pulaar mi wittini Pulaar mi yiɗi kala jiɗi Pulaar mi miski miskoɓe Pulaar mi jali jaltitoɓe Pulaar mi seytiti seytitoɓe Pulaar mi jasni jasnoɓe Pulaar mi yiɗi janngoɓe Pulaar mi suusni sosɗuɓe Pulaar mi jaali hanki Pulaar yo wurnoɓe Pulaar duuso ko e kala ɓamtowo Pulaar ko Mamadou Dia ɗum nde ɓe gondi Pulaar gorko mo fondi Tijjani a yeehi a ɗaccani gacce gurdam ma ko nafoore fiya fiitaki gacce Tijjani holko ɓiɓɓe fulɓe wiyannoɓe kalta ko kecce wallahi wuuro gonno ko e fecce Tijjani jewte ma ko e nder jammaji e fecce mbiɗa ko mawnikinare yo ɗacce yewtere ma andu sa andi andin mbiɗa ko ɓiɓɓe fulɓe kala yo jangu yo janggu Tijjani wullago jamma ɗaccirtake e goto mayde ma humpani hay goto ɓiɓɓe fulɓe goyi deƴƴani ha hande won heddiɓe ɓe ndeƴani Tijjani a tindi a daari e jewte fulɓe a waali mayde ma tawimi ko e cukago sabu on saaha ko e yonta baydago ñande hen miijimi ko jogoru wonde dardam janggo tellinmi ɗemgal Pulaar beele mami janggo Tijjani mi yejjitani jilluam e gamaji gam juuroyade eliman mo gamaji eliman Abdou Samboru Barka gorko fullo mi wima albarka Tijjani kodde nene Alpha Ali Diara ndendi yenki golle ma mami Diara Tijjani Kumba Maaro leñani jayndi yenki yurnima kala a ñaama ko an dari felliti ɗemgal Pulaar e nder haaldirde yo ƴellitu Tijjani udditirde Pulaar e nder haaldirde koye ma fuɗɗino seydi an golle ma ina seeɗano nde rewo wullono ko an wulluno aduna kala seydi neffe ɗum wullono Tijjani so aduna woni cimtol golle ma keddima e daatol an wiyanno kulol warata mayde kono kodde nene golli haade men yaade Tijjani gati kolosal duusima so wona nde mayde ala to ɗaccuma aadi yenki timmini aadi ma giɗo ma kadi hikki abdi ma Tijjani min goyi ha satti caggal ma e nder haalirde min ceedaki lomtoma Tijjani giɗo gendi hettinma jimol ma tiimi e gabri ma ina jaalo ma yo gene yurne yaafo ma jannatul firdawsi o nannuma yo toon won foftorde ma an e kala dareninoɓe gendi hono ma Mamadou Dia sikku kalan mi hewata sabu huuli fof woodi jomum haaliyam ko men no en kaali ko fonno haalide ko jinmi wiide noon enen tato paamen leñol wawata ɓamtade walla yaarude yiyata taw alangal ko heewi haalama namde kewɗe mbaɗama kono ko fewte ngal ɗo namdaka ko jinmi wiide enen fulɓe enen daranto ɗemgal men paamen waɗɓe daranta ko en eɗen mbiya en lorta waɗɓe ɓen ɗooten ko yaade ko en jiɗa gollude haajuji mumen ko jiɗmi joofade kawtal jawgo Pulaar windere hen waɗino mawbodiraɓe nder ɗen ɗo hitande ɓeydi piid waɗi 50 francs e
ene mbawa tawɗen caɗele jettaki ɗon taade on naatade kono waɗi heewɓe ujunere nde yaltini eɗen jetta Allah noon ɗum jettaki ɗo sa dañama garande hamin ñaagon tan tinnoto ɗon e darde ballonen e ngadu sabu dental sukaɓe ɗummaji ne yimno ɗumon ɓoygol ɗum wi ko anduɓe e haralleɓe e joom ngalu en dentata liggodo jaarel yeeso paamen ɓeeɗo jangguɓe men walla haaliyankoɓe men enen sen keeɗan caggal muɓe mbayata e nokku sen jii wayno jol jangga tan feewi kono ɓuuri windede sabu alluɓe mabɓe mbaɗi hen jawdi kewdi enen noon Pulaar anduɓe men garani no feewi dañɓe men garani no feewi majjuɓe men liggotoɓe garani no feewi emin ñaago nde garton gaddon ballal ballel en beele ma en dañ ngalu mbawen yaarude yeeso en dokki yeru Israila ɓuuri leƴƴi ɗi fof fiyede ɓurno kam ɓuuri doole ko nde pelliti liggade jaggu tan haɓɓere nde kala ɗo Israilnaji woni weeli ɗum metti ɗum son liggo tirante fewre ketnan ɗum waɗi ɓe keeɓi ngalu ɓurti leƴƴi ɗi fof sen dokki yeru jaal saydamu no haala o annabi kaali holtima annabaɓe fof paamen en mbawa yaade taw ngal ala ko ɗum woni ko jinnomi ɓeydude hen mi wawata haalde taade ɓe kaali ko fonno haalede fof on jarama hade mawɗo Demba e mawɗo Samba Diama ko jesde Koyngi eɗen gandi kam mawɓe woɗɓe ni ene dental he kono wonko waɗi en tottudeɓe Koyngi kamɓe tan ɓe goni koye waynade aɓe kodata meɗen Pulaar noon nekkungol ɓe mbi gurɗo duuɓi temedere e jirliɗo leyɗe temedere e jannguɗo defte temedere e so jewti tan jifodirat mi jangi defte temedere mi yi hen naggam ene waɗi leydi tel ɗum ko jannguɗo defte temedere o gurɗo duuɓi temedere o aha nde waɗano miɗo tawa jirli leyɗe temedere o mi ari haata ɗum wannoɗo e so jewti tan nandi ɓeɗo mawɓe kamɓe woni mawɓe meɗen hannde ñande men noon ne mbiya mawɗo so mawni ene wiya mi yahata dingal mi fijoyta kono mi hokkata kam ɗum ko fomuragal ko ɓeɗon woni mawɓe men hannde tindi meɗen walloɓe en darnade ko gonɗen joom meɗen ko won sikkoɓe tan ɗum ɗo ko fijir sukaɓe ndenda tan ne piije ko moƴƴi jowen ni cohloji ne kala tan foɓe ne kelle ne jala ɓeɗo so tawi ne nder men sikki ala fandare men nde foof ma en kelle mawɓe Demba so ñaami togorɗo haalde joni o ko jeeya ko ndulumaji tembe gandu weeli haalande yoga mon inen gandi darde makko e kawtal mbiyeten ko kawtal haadi hannde ko kawtal woni ɗo darde makko e leñol he ko darde timmude ko darde fayidinde yimɓe fof jeeɓata gati mo woni fof e kawtal sikkata mataw ko kañum tan o ɓuuri yidde min ɓay mi yimbirde ko heewi somin cawdiri tan mi ƴuroto sabi mi ronkat famde holi oɗo mawɗo eyyi andi noon ɓe mbi alpulaar ne gonde konngol ɓe mbi julaɓe fof jula nguura ɓuuri wuddude reedu e tawno yi tan koyo heege wadde men yaltir marchandise min ne kalfinanimi ko jaayde mbiɗa jogori yaltinde windande e makko ɗum noon mi haalanta on sirram de mbason sodoy nden noon mawɗo Demba soñani e jeese moon wona on gandamo ko haw haala tan mbardinoɗe faadimi ceerno Samba Diama ko ƴettata konngol ko ganduɗa kam ne no mbimi e wayni ko hono noon jeeya ko nokku meɗen Kolda gorta ko fulɓe o hewɓe namdumi ɗo ɗum koye gasi wona tan mbiyeɗen ɓe ko Kolda naɓe ko tohinaɓe mbiye ɓe ko Fuutanko ɓe ko Gande ɗum natti ɗo hen darodama ɗo woni Fuutum gasi hoore noon so woni ɓuuri ɓooli men futti ko wondarinde e naane ñawlu ngol noon ɓuuri kayitu ngol en gari ha o tawi woni ko weññi ko perguitte kono faanare nde kam ko yo few nden noon mawɓe meɗen ɓe jeese men mawɗo Demba soñani
bisimilla ma e jeesi leñol bandiraɓe mi salmini ñodanima on kadi e jonde joɗɗin nde kadi e hollude en ko jeeren ko ene wayno en jaadi en nawdi fof si sana yaha nawdu fof on yejjita e hunde ene noon ɗo gonɗen ɗo e nde ɗo jonde nde gonɗen hay hunde wotere ken jejjitani wiya ko rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe saɗa yaha aɗa yeeƴo regin ɓuuri hay hunde jejjitani sen nawri no puɗɗori en ni sen jettinoyi ɓe dokketen ɓe tawa hay hunde mankani ɗum noon jettore mawɗon hen e weltanade bandiraɓe e andude anniya mon no way no moƴƴi so ɗum ɓenni kadi mboɗo yinno wasiyade on yen tinno ko tiiɗi fof ko Allah tinni ko ma mbatta nakkiraji leñol sa natti haal ɗemgal ngal to ƴetti leñol aɗa wone leñol he tan aɗa haala ɗemgal leñol so tawi a yalti tan a natti haal ɗemgal ngal a yalti leñol ko hunde wonde gonɗa ko ɗemgal ngal kalata ngal ko ngwal gonɗa walla no mbiyata ko jibenɗen ko jiimi enen fulɓe ke eɗen usto nde wonno nokkuji jeeɗen ko nokkuji ɓurɗi mettude ɓurɗi hamnade ko enen ɓuuri wawde yaade kala ɗo jaaɗen enen kay aadaji men ɗi e diineji men ɗi e affaire men fof ɗe gurdat hen mayden hen goto kono ɓe jibinten toon ɓe jibinanten ko nokku ɗum waɗi pere ndar jon kono sen péri en tayat yo abdanden to kadi mboɗo wayno on Allah addinomi ɗo e leydi he gollitinaɗe hami daña ko ñammi ko ñammin sukaba golle gasi mboɗo yiɗi ruttade leydi meɗen min noon koye kawtan jeeyami duuɓi sappo e ɗiɗi mboɗo anni wuurde kawtal mi maaya e kawtal kala pullo mboɗo ñaagui ɗum seɗen jiiɗi hawrude hunde pirten hunde e aduna he gane dañen gueɗal aduna he tan ko ɗo kawtane ngal ɗo ɗemgal so tawi a jarama dem terani mirtide Samba Diamanke ani badde noon Samba Diamanke salmini on e oɗon gandi so neɗɗo ñaami ha haari yari ataya ƴakki goro holko heeɓi hay so wona lelo yo haydara par ce que joni Saydou Kane ne weeɗo gaye ɓe fode kaali min ala komin kaali kono wonde tan jeesamen gowama ɗo e ardiɓe ɓe min gowi liggodirde sabunten min ɓooyi kawtal e somin gari tan ɓe gokka men konngol e konngol ko teddugal e enen ɗum aada men ko teddugal ɗum noon ya Allah teddini en ko wona ko ko jinnomi haalde ko mbiɗo welti e cakal Arbazon wona weltare tan pour eɗen ɗon jooɗi mais koko gila ɓooyi mbiɗo welti hen sabune kala ko sukaɓe jaggani ala nafoore daraja mum wattinta Arbazon catal mum ɓuri heewde sukaaɓe yeru cati kawtal ɗe nganndumi hannde daanɗe noon wono cati ɗe nganndumi ɓurɗo sukaaɓe famarɓe yaaroɓe heede duuɓi capantati e joyi na capannayyi ko ɗo ɓuri heewde cata keddiɗe ɗe wayno minen en borɗo famɗuɓe duuɓɓe ko capanɗe joyi e joyi walla capanɗe nayi walla capanɗe jeego men no woodi en ngandi ɗon kala ko alaa ndonor alaa battane ɗum noon so eɗen ƴiya sukaaɓe men tokosɓe wayno hono sukaaɓe Arbazon e sukaaɓe jibinaaɓe ɗo e leydi eɓe ndaari e leñol he e mimino suusi heen mino yanana leñol men ngol no jogii battane to yeeso e sabune mami hokkon ɗo yeru gooto yeru o ma suusno on nde min mbatti ligganaade ɗemngal ngal on jooni tamin ngaratno he kono komin haanganooɓe heede hitaande ujunere e jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e joyi en capanɗe jeeɗiɗi e jeetati en haa capanɗe jeetati ari eyi woni 80 si emin ngaratno he yimɓe ko haangaaɓe eyi kono rowanen mi jooɗi tan haa debbo gooto ari am o wii kam wonde o wi min anndu ko jiimi aɗa anndi e leydi ndi enen hoɓɓe ɓe wona hay hoɓɓe ɓe enen keddini familial o wi mi yaato familial bureau directeur to tawmi toon photowol ma wono photo ɓurtuɗo photowol manngal no waɗa to mi yiya no haawani wona min ɓe mbaɗi toon ko leñol ngol no teskaɓe kulingol eɓe nganndi par ce que eɗen teska
ngol ƴewta ngol hulɓini ete kala no ngol hulɓinori ngol mayani timol Ibrahima Sarr ko ngol faɗɗa sabu hannde a ƴeewi ɗiɗo leydi hono no jolda en hono no mbano en garen ɗo jimmuɗen enen gona jemma min hanki jimmimi bolɗo ko 2 heures jemma jettimi Orléans ko heede 6 heures ɗanaki temi ko ŋaani temino yanana temino yanana kono am daɓɓe kam e yidde pulaar ono ngoodi hannde e leydi hay si wona kamɓe ɓuuri hewde e fulɓe kono ɓe tawama e fulɓe ɗum noon wota en kullu si Allah jaɓi leñol men ko buurowol buuroɓe noon ko ma kawra e caɗele ma kawra e ko warta ma kawra e hunde fof kono noon kam ɓe daɗat sabu nin somi warama goɗɗo wartaki e enen temedere en fof e mbartaki ɗum noon waɗi vraiment e mbiɗo weltiɗo e catal arba noon e mbiɗo weltani on e garal moon keewal vraiment leñol ngol yooɗi e vraiment ligge men ɗe en poti jaggodirde yimɓe heɓe mbiya jaggodiren mbaɗen nangga yimɓe jaggodirta ko e golle si en keeɓi gollal ngol hono mawɗo o ko haala ɗo ko ɗemgal ngal rendi ni nannguen ɗemgal ngal jehen enen fof kawre walla en kawrat ɗon sen jiɗi walla en jiiɗi en kawrat ɗon heddi ko wonno teddugal men wayno diineji men ganden hono gollodirɗen e yimɓe ɓen kala ko liggodiran ɗon e leƴƴi koddu en jaɓen gande hono ɓe liggoni ko noon eɗen jiɗi koyen eɗen jiɗi ɓamtade eɗen jiɗi wuurde ɗum noon no wino waji ɓen junnotako ɗum noon no junnotako wonno laawol am Orléans hande mi heɓani retraite sabu mi heɓani duuɓi 50 jarabimi ko 4 ko jeetati jiɗɗa mbiya kayitaji wawi noon e duuɓi Afrique naaɓe ala gandi ɗum gila hayde duuɓi 10 mbiɗa yinno ruttade wona mbiɗa jogui ngaalu wona mbiɗa jogui heydara kono hakkille am hayko leydi mbiɗa andi noon hewɓe no mbaɗi noon e hewɓe no jaaha cooƴa aussi donc artude kono noon mbiɗa yiiɗi yaade ɗum noon mbimi sikki ala wawa yaade kam e capital fulɓe in Orléans ɗum yaha ɗum yiyani ɗum addi kam min mbaynodira tawmi noon eɓe gara ɗo hande ɓe gaddoni kam ɗum ɗon ono ɓe waynodima ɓe ñaagi on du'a yo Allah wat tawa enen fof ñalawma goto emin mbawi ruttade leyɗe men hay sino en ruttaki leyɗe men tawa enen mbaɗa hono ɗeɗo gueɗe jooɗoɗen ciftoɗen koye men mawninen koye men wonana en suno hono wiide sutura janggo ɓiɓɓe men dona en e ɗum jinnaɓe men ko noon wani ɗum noon waaji o wi ko mami tinna o gandi min komi mbawɗo yiɗi finesse ni sabuni komi maggiyanke addandimi maggiyanke noon ko min pelliri pulaar o ko ma janggi won gueɗe emin jiyata a wawa ɗum wiide yimɓe mbaɗe ko an waɗata yimɓe jiiya si moƴƴi ɓe gabbo si moƴƴani ɓe goppa kono ko ma mbaɗa ɗum waɗi min gimmi nde borɗo hay min gami bawɗi min mbaɗi hunde fof min joui magoji ha joni wonti ko tuba ko mbiyata comédien komi maggiyanke e sikki ala enen noon ko e magoɓe no leñol men ko yimɓe ƴoƴƴe yimɓe dardude ƴoyre mumen kono ɓe kaldata eyyi ƴoyre men joguino ko tindi fowru e bojel fowru e bojel wona hunde famɗude dendagal dessin animé ji ɓaŋa ko e Afrique naaɓe kala ɓe tengti ɓuura ɓaŋede ko e fulɓe haysi enen leƴƴi goɗɗi ɗi no ɓaŋani saabu eɗen tendi ɗen tendi tindi ko hunde mawde ɓeɗo doro tindol wiɗa tindol wonko tindinta on jii neɗɗo ɗo ko wiyete ko tiinde sabu si maayi hippima tan ko neɗɗo tan maayi ɗo ma ɓolta jiiya tindinore mum de ganda ko mo waali mami tinno tinɗi jaɓɓi gotol ngol mami toɗɗum seeɗa wona hami junno e hunde so haalama e pulaar wiyata ko firde ko finidde wi si tawi noon koye ɗemgal jarnan kamɓe ɗum fira ɗum mi firtina ɗum yimɓe ɓe ɓe mbi woni meeɗi wonde ñalawma goto fowru andi fowru wonno mawni e fulɓe mbiɗan ko Demba ɓe gaddi gaari mawni fayidi noon ko namdal goto ɓe namdo toon waftangal jabade ɗumen fof wonɓe ɗo enen kuule ladde ɗo ɓe lutti kuule ɗe fof gari mi holmo e meɗen ɗum wonde suka kala mbiɗo ɗo kañum ɓuri wonde suka kañum naɓata gaare min keɓmi ko hojom ɓe mbiyano min keɓmi ko mocci hojom goto fof no haala ko ɓe kalata tan Demba ƴeeñi lekki tan yo degge yaɗi hakkude maɓɓe yo gadde pugorɗam eɗen gandi tindi kam ndemodiri gol gasi eɗen gandi tindi tindi ko cottat no rendo mo ngo way fof ko ɗon yo cottata en woni e yonta en kawri e yonta sernaɓe e yonta diineji joni noon ndeke fowru ko ma sottini ɓe woni hen yonta ɓe gaddi fowru ko e ceerno walla sernaɓe mawɓe par ce que toujours ko laaɓi ɓe fof ɗo ne arani
wayno ɗon joni hannde ko minen e Ibrahima Congaani gonɗo kobbi ko minen neere haa min mbawa jebbilanaade peuple minen mbaɗete mawnuɓe reedu ko minen suusoɓe yimɓe ɓeeno kañum jogii konnguɗi neoji ɗum noon ndeke fowru no sotta ɓe mbi anan joni noon si aɗa wona fowru aɗa wona Demba gacca hakke so wi fowru aɗa wona Demba ko ma gaddana ɗum haala ma gaddana ɗum ko mbiɗen accent français kono mbiɗe pulaar ko gaddini ma mbiya ko ni mi wino ɗaɓɓano ɗum haaldata ɗum waɗi noon nde fulɓe kañum tan ne wonno ne jogii gaddinaji ceertu si mi heeɓi gaddin Fouta Dialow hatta heeɓiɗo moftini walla gaddin Fouta toon heɓaɗo jaldumi heddiɓe quoi ko nden wonata fowru ɓe mbi ko ceerno goto wonno mi sikran ko ceerno Soso ceerno Soso goto wonno ko heewi almuɓe omo joni noon omo jangina joni noon aɗa anndi to meɗen so ceerno hirsi kañum on kene hirsirgal ngal o defoye galle o ijji almuɗel goto tan ceerno normal ceerno mawɗo wona debbo defanta ɗum de ko almuɓe defanta ɗum ko joni tan iwi min nden ko almuɗo ceerno ko almuɗo hooli ɓuri wona hay debbo mum itti noon gueɗal ngal tan a noddi ɗon almuɗel gotel yingel an yiya defanam ɗum haljiri joni noon ngel yiɗi haalande ceerno mais ceerno no wonde yimɓe hewɓe hono ɓeɗo yimɓe ɗo keewi so haali ɗo ceerno ma won abbiɓe ceerno ñamoye gueɗal ngal ngel ari ngel yorti ngel ani ngel ƴeewi holno ngel waɗa tan ha ceerno tina tew ɓendi e ngel wawa fadde ceerno yimɓe no gara tan ɓe koni duula tan no calli goo ñappe ngel joomi ha ngel ɓooyi tan ngel yeehi ngel ɓangoyi alluwal maggel ngel wi ceerno min de mbiɗa sakki ceerno ngel wi wassamsu waddeha wonna heeru gajalla ha ɓendi biha oy waji wayno daƴƴi keɗe keɗe horko oy wonko waji omin keɗe han sakki ceerno wi rewi alluwa bismillah ɓendi biha ɗum ɗon ko ittimara ɗum ha jama on saki biha o wi on leñol men ngol woodino diineji mum ko adi diineji ɗi fof so yiɗi wiya walla diineji yantaɗi wonde yimɓe men noon ndi haɗe Saydou Kane en jiggo tafsir en Rotor Diallo en ɓe wiccankoɓe hewɓe wonko ɓe jiita e defte e bibliothèque ji goɗɗi ɓe mbi fulɓe so nangue fuɗɗino ɓe mbiyatno ko nangue ndewanno wona nangue ɓe ndewanno ko joom nangue joni no ɓayde Allah o yiitaki kono ko Allah joyi nangue ɗum kam au moins ɓe ndewa ɗum ɗum ɗo woni symbole Allah ɗum noon ha joni ndeke tabiri par ce que ɓi nangue ala e leydi he leydi ndi watta gurdam saabu ko nangue addara fulma joni ko koye gurni deke noon toujours maɓɓe ko ɓendinoɗo ɗum noon si fuɗɗino ko yimɓe mbiyanno caggal ɗum noon waji o sakkitina hen goto waɗa salatu fatere min kam ko ɗuɗo toon mami jogo gayɗi oɗo ko fula oɗo ko dina joni noon o wiyatno ko buuɗal yurmen fuɗɗi e binde guena yo jaam ñallu haɓe cincinji ma kaadi jawdi e ɓeskuno sari e ladde yo yitere ma ren kala ko jiɗɗa min cottiri ɗum biiɗi e dimaɗi ɗum en sagataɓe eminen keddi e fimde ma min pittata min penata min gujjata min janfotako min toñata min taƴata en ɗan an ko tortomi on min tortoɗo woni an min ɗum noon mbiyon amin wajum ɗon sakki bandiraɓe ene wayno hankkadi ne hirde nde goɗɗo hade men sakkiti duwa o noon ko seeɗa ko adi duwa o so en jatti enen fof eɗen ñaaga e deeje ɗe saabu kadi nokku mo gonɗen ɗo eɗen gonde hoddiɓe woɓɓe ɓe gona tan ɓaleɓe oto kebbinen dilli no feewi ɗum koko adi so jalti guila koye men ene mawɓe ha cukalon kon soɗi ɓenni ɗum ɗo konngol kawtal woni jaandi aroɗo ɗo yettoto lebbi ɗi fof lawol gotol haltinani ko oɗo Ibrahima Kane kala men jiɗɗo walla kala men joguiɗo kabaru walla ko nani ene wawi neddude toon e nder tongode makko so yalti kadi ma sare meɗen temti noon kam e faande nde kala bawɗo wiye heblo
soodde kabuji kewɗi nani hen no wiini mi haalta ha sirruji gonɗi hen ɗi nden ganndon aɗa wawi secrétaire du non enne fof ganniyoɗen mbaɗen hakkille gooto mone meɗen fof hiɓa e duwaw muɗum he duwanto ko goɗɗo on yo Allah hokku ɗum fandare muɗum e leñol mum Allah hokku ɗum fandare muɗum e diine he ha mbawen heɓde ko jiɗɗen ko tawno hunde ko ko a haaldata ko hunde fof ko gofirta ko sa duwanima ɗum hoorema ɗum waɗi ko heewi wata jaabede ɗum waɗi jiyon tan docteur e jooɗi ɗon ene leeli sellade ene safa wonde ceerno no fofi ɗon e dabo taw ko min jogii caɗe wayri eyyi firti ko hunde fof ko gofirta Allah ko sa ñagorima ko heewi wata jaabede ɗum noon ko duwatoɗa ko fiɓan ɗum goɗɗo o fiɓana ɗum an woni wostodirama e nder oɗo sifa wona funtude guena ko belade ɗum beto hokka en moƴƴere wonde hen nde mbawɗo faati e salatul fatiha waɗa mo wawa haala e pular moƴƴere honde jiɗɗen nde fiɓana ɗum bandum o tawaɓe ɗo noon eɓe tawaka ɗo e kala yiɗɓe moƴƴere honde jiɗir ɗum ni nde Allah hokkata en darde meɗen nde wawa yaarude yeeso wawa wuurde Allah wasa bonnude tampere men nde wasa soynude jikke meɗen nde ha ɓesguji meɗen darto e darde meɗen ha janggo taw soɓe dentoyi kamɓe taw gadda e dawal diwama mbawɗo faati e salatul fatiha waɗa mo wawa haala e pular no wawi mo wawa wiya amin noon ganniɗe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم jiga Dakaru ha mbar gaskatam ɓe yettidiram ha wargam ɗum fof ko yigade cuɗaram giga dow hayam no dawdaɓe e kuminaɓe jiirudunoɓe kosam no ñaari puri jiide ndiyam ɓe coppodiri e habde e bone am no jiiduɓe endam ko yaawi ɓe darni keeri e am deki bone ficcaɗoyaji ko yaawi moɓe hisjane am ɓe dusi kadi sagataɓe mi yo jeeya pajoya gacce gaño am baroɗam kaɓɓiti nde wonde ɓe gadditi biɗaɗo wayani jam jiga Dakaru ha mbar gaskatam ɓe yettidiram ha wargam ɗum fof ko yigade cuɗaram giga dow hayam no dawdaɓe e kuminaɓe jiirudunoɓe kosam no ñaari puri jiide ndiyam ɓe coppodiri e habde e bone am no jiiduɓe endam ko yaawi ɓe darni keeri e am deki bone ficcaɗoyaji ko yaawi moɓe hisjane am ɓe dusi kadi sagataɓe mi yo jeeya pajoya gacce gaño am baroɗam kaɓɓiti nde wonde ɓe gadditi biɗaɗo wayani Salou Sognan, je suis actuellement intendant du lycée franco-arabe de Ndouloumadji. J'ai commencé à enseigner depuis 1996. En ce moment-là, il n'y avait qu'une école, c'est l'école 1, qui est entre Dembe et Founébé, qui polarisait les deux villages. Mais actuellement, nous sommes à 3 écoles primaires, école 1, école 2, école 3. L'école 2 que l'on appelle l'école franco-arabe et 2 collèges, collège de l'enseignement général et collège franco-arabe, et 2 lycées, lycée général et lycée franco-arabe. Et nous ne pouvons pas oublier aussi la case des tout petits et aussi l'école jardin d'enfants que nous avons ici au sein de Ndouloumadji. Donc voilà en bref la cartographie de l'école, de l'éducation au niveau de Ndouloumadji. Bon, nous avons des partenaires ici parce que Cœur Maman est là et aussi Evelyne de Ndouloumadji. Cœur Maman a construit un hangar, une salle de classe et des toilettes au niveau de l'école primaire franco-arabe. Il nous a amené au lycée franco-arabe 9 ordinateurs. Et Dental aussi a amené une photocopieuse.
o tawi kam ngesam o namdi holto kalmi kollu ngomiro kalmi ɗo o yeho arti won goɗɗum ko somno mboɗa andi min mboɗa andi o yeho arti o wi ko min ganda min heli baalu makko te Allah seedi mi yani baali makko hande mi yani baali makko jango so gorko wonno mi wadde mo debbo mi waddum haado jongurdo sabu nan sabu ndawmi do bitima mi biya mi yehi gese o moni kala e makko min yehi ha ro en gese makko o wi kam bimi to balam to so yando baale o holli kam balam nan heddo ro bang jami ton bimi so mi yitima mi rokkumo baalam kelgel nani hen o wi ko baalu mango woydi njawdi nani hen o wi ko dumo yi dumo mo tani dum o dani ha dum hande o dani ha dum jango te kala e makko mo kala e makko ko dum dakkan o dani ha dum onon kay haala mon kam ngo wanni yomi yiɗi ngel he o ko ɓiye an jibinimo toppitomo ko wima ko gonga toppito ɓiye ñammina ɗum jarna ɗum anani de anna noon neɗɗo toppito ko jaam galle mum ɗofto jaam galle mum oto gaddire kaɗo haala ɗo de mi haalni on wallahi dañi sens so wona ko jomrugo mi heede gongo hande wallahi har parno mami a heɓani de parno wi ko min ɗum kay ako mi jiɗa forode haldi mbaɗa gonɗa koye daccuɗum kay daccuɗum mboɗi babiraɗo kadi woto ko dañi kadi ko samal so Allah ko nde aɗa tampi kam mboɗo jindi iko namala duwaw ma jaaba no way ko cegnoɗa e hunduko ma ko holɗum yo mor nawlir garnom ko duwanadem yeɓi ɗon babiraɓe juulonoɓe de garti bikkumi no aljuma hande hakkude makko e fama duudu hol fama duudu mo ganduɗa fama duudu go baji keddi eyyi kono min kam mbimi hulani nawligo muusi men tan ko gueɗe tati o fonno ko ƴewde mawɗo honama wona ɗum ko goho walla amma ɗum ala kam o ƴeewa kam mo jibinta ɗum ko ɗiɗi o ƴeewa kadi ɗum ɗe kondo cuguron keccon fa demba kay mi haalta wonko mbinomami mi winoma gaynako ene lemo e ladde ko yiiɗa yiide mi hulani anani an kulɗar jiiɗa ɗo ay ko leɓotonoɗa ko ndirananɗa ko ari ha e juuɗe ma garnom ko duwanadema tan yo arde jaam te an nguɗo nawli mi sikkani sen arduma jaam min haalo pula ɗon mbi dara wadde yiye ɓuuri haalde nane ay ko kalanɗa ko faddemo yo tiiɗema tiiɗi selli basi ala aduna ne darma mi salminima kono morti timmiɗa noon anani o fonno teddi gorko jiɗɗoma noon ene muusi noon welani mi hulani de anani mi hulani wallahi no muusi welani kono timmuɗa sa Allah jara dallaw mi hulani min sa sikki mboy so sikki min mboɗo huli nawli min mi hulani ɗum deet ha yummara so yummari conta oɗon gona ha min mboɗandi woɗi so tawi hande fadi ɗo e kosam omo hon omo ɓire sa Allah o suwa min rokkini jiftude ngol ɗo ɓoggol juuɗe fonde no cinña tan no garore bone ni min mi hulani nawligo min kay min nde mi hulani wallahi hande da hande kay ko ɗo tan a wona compte o hande min waɗimi ko ɓiyammo jogormi ɗo wambude wiyamo ko tampini rejunena tawi ko mimor wawi ɗo kay tawi ko mimor wawi wadde mi andi wonɗon ha yummara compte min waɗimi ko ɓiyam rejunena noon mi wonti bone wallahi ɗum moƴƴa jam ñalli he argay ñan ko jam ñalli he a watta ko mbaɗanoɗa ha gayna garaɗo fawoyam kadi sababude ma dañde dabbaɗo hangde mbimami holko woni ko wonata ñan ko lawma aɗa selli daƴi nena argay he ɓandacam hey ko gonduɗa yiyan ko gondumi o noon oɗon kono teddinirdemi teddinirmami koko ɗum ɗum wona winami waɗ mi waɗi ko ɗum mi salaki teddiniram joni teddugal ma gasa holɗum teddugal ma tan gasa ko jiɗɗa ka de fuɗɗa ka hunde nde arti ha e ɓawa janggo gartira hakkille ma walla ne way wona hande jamma he kono ka fuɗɗa kono aɗa wambiɗo oɗo kam ƴetta ɓiyo o holon mbiyam ɓotani bambudaki noon mbiyam holgel ɓoten holon mbiye ɓoten ɓoto humi ɗum ɗo beelani hoto holtude yumum jara kosam mbiya ɓoto humi aɗan ɗo aɗa hangue nawlir sabu an sam nawlir so wonino gonga tan a mayat mi funtere hokkude mayal wallahi Allah mi funtere ko gonga noon emi seedni